Fa a'radu, al i'rad huwa at-tawalli, wa huwa an-nukran. Ɓe ɗuuri, mana ɗuuragol i'rad, goɗɗo ara jooni wowlane, ay hunde ka tun waɗani. Sarful wajh ani talib aw anil mutakallim. Huccingo yeeso mum on ton tawa faalaaka. Goɗɗo landu ma goɗɗum hucca gani wuri tawa na hakkitande ma. Ɓe ɗuuri. Ɓe yettaali nemaji Allah ɗi. Ɓe hakkitaaka fayde e dewal Allah ngal. Ko ɗum ɗo ɓe jaɓɓori ɗi nemaji ɗo. Nukran. Yejjutugol neminɗo on. Faamina ko kañum ko ƴoyre mum e kala bantayagal muɗum e mbawdi muɗum e andugol tik tak no yarete, no natirte yaltire Madina, ko ɗum si on tigi heɓi ko heɓi ɗo ko. Hana ɓe no jooɗo no piya becce. Ha. Ha, toon sikku ɗum ɗo ko ni ardi. Ha, min miɗo andi sa yi kaari en ɓe ɗumani ke ɗum ɗo, ɓe ɗumani ke marsa. Enen meɗen andi kon to men rewi ha ɗum heɓi. No woodi rewɓe ɓuri ka rewɗa ɗon e sattude, wakkili ɓe ɓuri ko wakkiliɗa kon. Ɓurɓe ma e piiji buy, ɓe heɓaali. Wona ƴoyre nden ko arsike on. Ɓe ɗuuri, Allah wi gasi, Allah ala. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Fa arsalna alayhim saylal arimi. Men nuli e maɓɓe, men immini e maɓɓe, kon waame jon doolewo. Ma kon waame nde aynde ɗo ngol caangol ɗo. Arim. Ko ɓeyni ko aynde wonnoonde e ndin leydi, caaɗi ɗin fof arayno tumbondira ɗon, wona diide moolanaande. Jooni noon, ɓe waɗi ɗon noon barrage. Ko hakkunde pelle, ɓe waɗi barrage on hakkunde pelle, wano Soa Petit ɗo. Ɓe waɗi barrage on, ɓe waɗani mo budde tati. Ɓe waɗi wuddere goo ley, wonde goo dow ɗon, wonde goo dow. Si tawi ndiyan ɗan no heewi, ɓe uddita dow on tun. Ndiyan ɗan yaha, beru no ɓe faalira ɗon, hara ɗuuɗaali haa feƴƴiti. Si yahi haa ndiyan ɗan cippitoyke, ɗuytike, ɓe uddita heedde ɗon nden. Si yahi haa ceeɗu ngu wuloyi, cippitoyke, kadi haa ɓattoyke, sakkitinde nden ley, ɓe uddita nden ɗon. Kono ɗon, ka wonno seeɗa o kadi ɗan artay tun, ɓe soka nden ɗon kadi ɓe udda nde ɗo ga, ɗan ara haa dow. Ko noon ɓe woni e yarnirde jardin ji maɓɓe ɗin. Woɓɓe inɗo al arim, manahu as-sadd. Ɓe inna as-sikru, as-sikru. Na sukru. Sukru ko mandirgol. Shukru ko yettugol. Sikru ko pon e haala maɓɓe kamɓe himyar, ma ɗum barrage. Ɓe inni arim huwa ma hajaza bayna shay'ayni. Wiyete arim e ma'na goo koko heedi hakkunde piiji ɗiɗi. Tawa ɗuma no ga, ɗuma no ga, goɗɗum wona lombo hakkunde ɗon, tawa ɗum yiidata. Konti barrage. Woɓɓe inni o arim ko on barrage ɗon. E Allah ɓay o muuyi yottagol ɓe ko ɓe sali jaɓɓorde ɗi nemaji ɗo yettugol. On barrage mo ɓe wanno ɗan ndiyam. E riwayaji goo, Allah addoyi ndiyam jon doole jam. Ɗan ari ɗan tawti ndiyam dembuno ɗan, ɗan daɓɓiti barrage o. Ko wonno ton kon fop yooli, gese maɓɓe ɗen fop. Ko aawano, ko remano, naakooji, jardin ji fop yooli, ndiyam ɗan ari haa dow, ɓe dogi. Ɓe dogi, mo ɓe ƴetti ɓeɗo ko waawi wakkaade, dogidi e mum. Ko ɗum e misal, ɓe inna tafarraqu ayadi saba. Ma tafarraqu aydi saba. Si yimɓe mottondiri hano ko tun, ɓe lancike ɓe foppu nde wootere, tawa hay gooto luttaaɗo, mo ɓe ɗaɓɓiri ka yaara. Ɓe inna tafarraqu ayadi saba. Ɓe lancitori wano juuɗe Saba'iyankooɓe lancornoo non. Ɓay ɗum waɗi, ɓe lanciti, ɓe saaki, woɓɓe goo yaari Sham, woɓɓe goo yaari Madina, woɓɓe goo yaari Makka, woɓɓe goo e nder Hijaz on, woɓɓe goo yaari Tihama. Mo ɓe yaari nokku goo, woɓɓe inni wo ɗi leƴƴi ɗiɗi wonnooɗi Madina, Al Aws wal Khazraj, ɓen taakaɓe Madina, ɗi leƴƴi ɗiɗi mawɗi, ɓe wi ko toon ɓe dogunoo, ɓe wi ko toon ɓe iwnoo, ɓe ari ɓe hoɗi Madina ɗon. Saylul Arim, bi maana ko saylu as-saddi al arimi. E on ɗon maana, ko ilan uddoode jon doole jam, ma uddoode barrage jon dooleejo. Woɓɓe inni saylul arim, ko saylu on tigi woni arim. Ɓe inni al arimu huwa sharisu, huwa al qawiyu, huwa shadid, huwa al ghalid. Si ko dolni, tiiɗi, satti, wiyetee ko al arim, al arim. Ar rajulu al arimu, awi rajulu al arimu, fof no sella. Si tawi kono haray wiyama saylul arimi, haray min idafati shay ila nafsihi. No sella non, inna khatamu dhahabin, khatamu fiddatin, khatamu hadidin. Inna thawbu khazzin, concol basin. Ko concol ngol tigi woni basin. Hurundaare kaalis. Yani, maana khatamun min dhahabin aw min fiddatin. No sellira non. Imma ko saylu on tigi woni arim, ilan jogiiɗan doole. Ma hara saylu on no waɗa mudaf e goɗɗum. Woɓɓe inni o arim ko innde ndowru. Woɓɓe ɓe mahi on barrage maɓɓe, ndureeɓe maɓɓe ɓen, ɓe inno e ndaara o barrage ɗo ko ndowru wonata sabu o bona. Ndowru. Ñande o, ko neeɓi wo o tufaaka. O lanci. Ko neeɓi o, ko neeɓi. Ñande ɗum watta o ko ndowru wonta sabu. Ɓe inni awa kala ka gaykum woni, adde ñaariiru joɗɗinen ɗon. Humen ɗon ñaariiru. Ɓe waɗi ɗum. Nde Allah muuyunoo ko o faalaa waɗde kon, ndowru aroyi mboɗeeru. Ndu ari ndu tawi ñaariiru, ñaariiji no ayni ɗon ngayka. Ndu gerde e majji ɗon haa ɗi pottiti tun, ndu winde ton vruk. Ndu naati ka ngayka ɗon, ndu yahi haa ndu hewtoyi non ka miiru barrage on. Ndu ƴakki ɗon, ndu ƴakki ɗon haa ndu heɓi buddu. Ndiyan ɗan kadi, ndiyan ɗan wonkino tun. Ndiyan ɗan heɓi doole. Ɗan foŋi ɗon, ɗan foŋi haa wi wop. E riwayaaji goo, Allah anndi no selli ma sella. Wa ala kullin, Allah subhanahu wa ta'ala, ɓaawo o muuyi lettugol ɓe, ko heedunooɓe e ndiyan ɗan kon, Allah itti ɗum. Ndiyan ɗan ari tawi ɓe, tawi ɓe townataa. Ɗan yooli cuuɗi maɓɓe ɗin e remuruuji maɓɓe ɗin e jardinji maɓɓe ɗin fof wonti ka asfin ma'kulin. Ɓe tawi ko ɓe dogu, ɓe saakito e aduna on, ɓe ɗaɓɓa ka ɓe wuuroya ɗon, wuurotaako hannde kadi. Naam, ko ɗum ɗo ɓe foddi. Ɓe heɓi ko ɓe foddi. Allah tooñu ɓe? Allah tooñaa ɓe dey. Sa waɗani goɗɗo, o sikki a waɗanaali mo, accii ɗon kadi ndaara. O wi, "Wa baddalnahum", men wattitani ɓe, "bi jannatayhim", gese maɓɓe ɗen ɗiɗi, "jannatayni", gese goɗɗe goo ɗiɗi, "dhawatay", joomiraaje ɗiɗi, "ukulin", no janngiree ni, "ukulin". No janngire uklin. Il faut qira'a sab'iyya. Imma kaaf on waɗa mo tural, ukulin. Ma waɗa mo kowal, uklin. Gese ɗiɗi joomiraaje ñaameteeji khamtin, haaɗuɗi, lammuɗi, mettuɗi. Khamt, kala ko tawata dakamme mum waylike. Lammi, ma haaɗi, ma rijji, ma bayɗi, iwti no wonirno no. Ko khamt. Si tawi ko fruit, si woni ha ñoli, sa ñaamita, ɗum ɗo ñaamata ko waylike, ko khamt. Si ko kosan, si ɗan waylike, ɗan lammi par, inne, "Haza labanun khamitun, ma khamitun." Wa athlin, ɓe waɗani ɓe kadi leɗɗe ɗe rimata ko ɗe, ma si ɗe rimi, ko ɗe rimi ko ñaamataako. Woɓɓe inni athl ko bantam. Woɓɓe inni ko cimme. Woɓɓe inni ko kala leggal ngal tawata no mari bulle, hara ɓiɓɓe maggal on no haaɗi. Ndaare leɗɗe mon ɗen ka buruuji. Kala siforngal noon ko ɗum wiyetee athl. Mano ɓe firranno men noon law, ɓe inni athlu ko leɗɗe caangol ɗe tawata no waɗi ɗaɗi. Ɗaɗi ɗin no yalti, no naatoyi ka leydi kono iɗi feeñi dow ga, leɗɗe caangol ɗen. Goɗɗe leɗɗe, no leɗɗe gono ka caangol haɗi jogii ɗaɗi, funtuɗi ɗaɗi iway dow, ɗi cippo, ara a tawi ɗanol ngol no jokkiri ni. No aduna sigi ka binndere dow. Ko ɗum woni athl. Anndi leɗɗe goo, leɗɗe caangol goo, junnitay ɗaɗi hara ɗi hewtoyaali, hara no ari haa e laawol ɗon. Ɓeyna ko ɗum woni athl. Kono ko mi ndaari kon ka luga, athl ko ɓe, ko hakkunde ɗum ɗo ɓe inni. Ɓe inni athl ko leɗɗe, ɓe wi, kunnaaje no moƴƴine e muɗum. Miranji, yani, miranji no moƴƴine e muɗum, a waani ko kunna, ma koroy, ɗum ara enen ko bantam. Woɓɓe inni athl ko leɗɗe seeketeeɗe madiriye. Ha, cimmi hara tawaama ɗo. Wa ala kullin, ko leɗɗe tawata hannde kadi ɗe waawata ka naftoreede ka dinɗe. Imma ko ɗe rimi kon no haaɗi, ma leggal ngal e hoore mum no waɗi bulle. Allah ittani ɓe ɗeya leɗɗe to moƴƴunooɗe tawa ɗe rimay tette ñaame, haako kon huutorte, leggal ngal huutorte, ɗaɗi ɗin ko lekki. Ɓaawo ɓe ɗum ɗo ɓe jaɓaali yettude Allah, Allah inni, "Miɗo mari goɗɗum ngo kadi." O addani ɓe ɗum ɗo. Wa shay'in, e huunde, min sidrin, immorde e jaaɓe, qalilin, seeɗa. Jaaɓe. No woodi e mon ɗo annduɗo jaaɓe? Aban jaaɓe no woodi ay Labe ɗo, leɗɗe jaaɓe no woodi. On Sénégal ka no ɗuuɗi moƴƴi no. Jogii poɗɗoy, ɓe naɓay ko ɓe mura. Koye ɗuuɗa fayda ko hunndira nden ɗuuɗi. Ñiiri, ñiiri ni ko gukku tun ni. Fayda ko beru tun wota wonon tigi ɗumannaaki. Yiɗe, forme on ko forme konden, kono kanje ɗe njanɗe. Ɗum woni jaaɓe. Jaaɓe haako muɗum kon no waɗay ngufo. Fayda no wa'i wano haako, yani ngufo mum on no waɗay ngufo wano haako kiidi. Kono nanda kañum e kiidi. Kañum kaakal kal no sewi. Min waɗani ɓe ɗum ɗo e jaaɓe seeɗa. En anndi jaaɓe no jeyaa e ko Nela sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yamiri yo fure, yo jee e ko lootirtee kon ndiyan tawata haako jaaɓe no fofa e muɗum, ma no loppa, haako jaaɓe ko no loppa waɗa e ndiyan ɗan. Ɗum ɗon waɗe e lootande goo. Yarli ko ɗum ɗon attorte, kaa ko ɗum sakkitorte, kaa ko hakkunde wonata. On yahay kadi to fiqhu. Ɓe yiya toon ko honɗum watte. Nafoore mum nden no conservay e ɓanndu mayɗo, si tawi ɗum waɗaama e ɓanndu mayɗo, e lootanɗe ɗen, ndiyan ngo hara jaaɓe no waɗa e majjan. Si tawi ɗum heɓaaki, ko lontoto kon fewndo ɗo ɗum, wano produit ji wonɗi fewndo ɗo ɗin, ma sabunde. O wi ɗum ɗo, wa dhalika, ɗum ɗo, jazaynahum, men yoɓi ɓe. Hii. Ɗo, ɓay ɓe waɗi ko boni. Si ɓe yoɓitama ko boni, haray ko nunɗal, ko ɗum foddi. Mo waɗi ko boni sifa ɗum ɗo, waɗanama moƴƴere, yoɓiti ɗum bone, on no fota e yagginede ye. Ko angal yaggingol ngol waɗata ha bonɗo on sikka wori goɗɗo wawanamo ayunde. O duumo e muɗum, o bewa e muɗum. Ka bomɓe ɓe yagginte toon, bonki kin ɗuuɗata ha. Kono ka bomɓe ɓe yaggintake toon, wona leydi goo miɗo andi. Ha. Bonki kin jebay. Si on tigi tooñi, o waɗi piiji ɗin fop, o darike, o piyi ɓernde. Jam waalike, tallike, o fottama e makko piiji ɗin fof. Ñande o ñande haaju makko no ɓurde feewde. A sikkude goɗɗo go kadi, la tusawwilu lahu nafsuhu an yaf'ala mithla fi'lihi. Wonki goɗɗo go kadi neta an kadi ko hay waɗa sifa ko kaari waɗi kon. A yaali, himo waɗi ɗum ɗo, himo jooɗi ɗo. Hay gooto wiyaali ma e hunde. Hande haaju makko no feewi. Ɓay enen haaju on tigi no feewi, ko si tawi on tigi o détourni mbuuɗi buy, ma o wujji buy, ma o ɗaɓɓiri no o ɗaɓɓiri o, o wippike, o woppi, o mooɓi buy, emo jogii otooje, mo jogii cuuɗi, mo jogii ɗum ɗo, mo jogii ɗum ɗa, enen ɗon enen haaju on feewi. Ko ɗo o ɓoyli. Naam, o wi ko ɗum ɗo men yoɓi ɓe, bima kafaru, ay bi sababi kufrihim, sabu ko ɓe heeforɗinni kon. Kufru, ko wiyete kufru, ko suuɗugol huunde. Al kufru imma huwa taghtiyatu an ni'ma, ko suddugol, yani ƴettugol huunde, buuma nde, waawa si tawi annda fii mayre. Ko ɗum wasi remoo ko innete ko kaafir. Kaafir. Remoowo ko kaafir. Ɓay o ƴetta e awdi ndin, o naɓa, o asa, o gayna, o liɓa nder ton, o ombita, o yaha ngalal makko, o yaha. Ƴettane mo naɓa bugoyɗa ka buruure, arta waaloɗa, ɗaanoɗa. Anta kaafir. Dullugol waɗane haa gayna, faamina kañum goɗɗo meeɗa ɗum waɗande ko moƴƴi. Fotta e waɗande ɗum moƴƴereeji haa huccato, wona kaari ni. Alati ko kanko. He? Ko kanko ni o yi'a, o yi'i lan ɗo ka. Ii, o yi'ima pellet. He? O nde o yahno tawi men New York, ma o tawi men nokku kaari. Ko kanko wonno ɗon lebbi jeego. Ko min walli ma waɗi huunde kaari, huunde kaari. Ko ni e ni e ni. Ko on yiyata mi ɗo hannde tawa hiwra golla. En mo banu Adama no dullane, ɗum wiyete al kufru. Awil kufran, awil nukran. Ɗo Allah waɗangol on tigi moƴƴereeji haa o faamina o, na Allah waɗani mo. O huccina ɗum few. Ɗum ɗo ko kufru. Ko sabu ko ɓe yeddi kon, sabu ko ɓe huccini neemaaji Allah ɗin kon, ɓe sali qirritaare, ɓe sali ɗi e waɗde ka Allah yamiri ɗon, ɓe heeforɗinni. Ko ɗum men yoɓiri ɓe ɗum ɗo. Wa hal nujazi illa al kafur. No janngira, wa hal yujaza illa al kafur. No yoɓire ɗum ɗo sina keeferaagal, ma meɗen yoɓira ɗum ɗo so wonaa keeferaagal. Ko keeferaagal yoɓirte sifa ni. Taban wonaa wiide ko keeferaagal tun yoɓete. Mo waɗi kadi ko moƴƴi o yoɓete. Kono bi maana waɗugol yoɓegol sifa ɗum ɗo, ɗe golle ɗo. Moƴƴere nden fof itte nde wootere. Bone artire ɗon lonto muɗum nde wootere. Ɗum yoɓirtaake sina keeferaagal. Ko si mo waɗi keeferaagal, Allah yoɓirama non. Sina ɗum muk, Allah waɗantama neemaaji yettaaɗi, waɗa ko moƴƴi. O itta ɗi nde wootere, o adda lonto muɗum lette. Allahumma sina hara sabuuji no nder ton. Wonde Allah no waɗira ɗum sabu yaafagol bakkatuuji ma ɗi wonɗa e waɗde ɗi a annda. Ma o waɗira ɗum fii townugol darajaaji maaɗa. Ma o waɗira ɗum fii jarribagol ma. Ma o waɗira ɗum sabu no woodi woɓɓe goo e mon ton ɓe feewa. Wonde si fitna ari, Fitna o ñaama yorɗi e kecci. Kono ɓee ɗoo ko ɓe yoɓiraa ɗum ɗoo ko sabu keeferaagal maɓɓe ngal. Allah wi, "Wa ja'alna baynahum wa bayna al-qura allati barakna fiha quran zahiratan." Men waɗi hakkunde maɓɓe ɓee ɗoo wonnooɓe e Yaman, ɓe Saba'iyankooɓe, men waɗi hakkunde maɓɓe, "Wa bayna al-qura allati barakna fiha", e ca'e ɗe men wanno barke e mum ɗen, ɗum ko Sham, no naati Falastin, no naati Suuriya fewndo ɗo, no naati juzu min al-Iraq. Ɗon fof no waawi ɓattorde e seeɗa e nder Turki on, ɗum ɗo fof ko Sham wi'eteno on tumaati. Hay seeɗa e Ordon, ɗum ɗo fof si wonno ko wiyete biladu Sham. Ca'e wonno toon, ca'e waɗaaɗe barki. Ɓe wi ko Allah sifori ɗe ɗo ko wonde ko barkinaaɗe, ko ca'e tawata ñaameteeji no ɗuuɗuno e muɗum, ɓuttuno e muɗum, neemaaji no e mum. E wano Palestine, ko leydi anndiranoondi jogagol dinɗe e moƴƴugol remuru. Wano Lubnan, hari nun ado gere on waɗde, ko ɓeydan Lubnan ko jannatu duniya, aljanna aduna on. Ɗen ca'e wonnooɗe toon Shaami, men waɗi hakkunde ɗen e Saba'i ka wonnoo ga ɗum ko e Yaman, men waɗi hakkunde ɗon quran zahiratan. Ca'oy feeñukoy, maanaa tokkondirɗe hiɗe kadi ka hoore laawol. Hiya al qura al muttasila allati ala tariq, ala janibi tariq. Allah subhanahu wa ta'ala ɓay o muuyaayo ɓee ɗoo mulu, holli ɓe laawol ka ɓe yaha. Jooni leydi maɓɓe ndin, ɓe heɓi problème. Ka ɓe tuuginornoo ɗon fii nguure, ɗon boni. Kono ɓe fof ɓe waawali dogude, ɓe egga. Woɓɓe goo no heddii ton. Allah udditani ɓe laawol, holli ɓe ka ɓe yaha. Ɓe addoya ñaameteeji, ɓe faggoo, ɓe yaha ɓe njuloyoo, ɓe somoyoo ton, ɓe adda. Tawi ɗon no wa'ani bano Chine wonani en fewndo ɗo, ma Dubai, ma Hong Kong. O waɗi kadi ka laawol ɗon koɗooli. Wa qaddarna fiha sayra, men eɓɓi e ɗi koɗooli ɗon yaadu. Bi maana hakkunde koɗooli ɗin, Allah subhanahu wa ta'ala e moƴƴere muɗum, tawi ɗin koɗooli ɗi woɗɗondira. Si on tigi o immike bimbi e hoɗo, so yahi haa nde naange no wula haa fade hewta hoore, tawa hewti hoɗo goo kadi. O waɗa ɗon qayluula. Ɗon ko ɗaanagol, fowtagol, ɓorde e midi, fade haa e 15 heures. Si naange heli, o immo ɗon kadi, ɗon e futuro heewu, ma geeƴe, tawa hewti kadi saare goo, o waala ɗon. Ko ni woni distance hakkunde ca'e ɗen, fayre no fota. Fof 15 kilo, 15 kilo, 15 kilo. Tagriban. Si woni no kadi ko on tigi yawtun e wula tululu, ɓayde anndi on tumaati wonaa no makko autoroute wonaa yahede e muɗum. Wonaa otooje V8 wonaa yaareede. Ko koyɗe, ma pucci, ma babbi, ma gelooɗi, ma mbam pucci. Ko ɗum ɗo wonno wasailu naql. Ɗum wonno moyen de transport on. Donc Allah waɗugol tawi ca'e woɓɓe goo no hoɗi ka laawol, ka seteeɓe ara fowto, ara defa njooɓa ho muɗum, ma huno laawol e werne, ɗum ko neema. O wi men hoddiri ton yaadu. Allah wi siru fiha, yahe e ɗe ca'e, immoɗon e nde saare, yahon e nde saare, immoɗon non kadi yahon e nde ɗa, haa hewtoyon ka yaha ton ton. Hun ton haaju mon, arton kadi rewton ɗon, arton ka leydi moɗon. Siru fiha layaliya wa ayyaman aminin. Yahe ɗon, e on masafa ɗon, on distance ɗon, jemmaaji e ñalormaaji hiɗon hooli, bandi alaa, coupeur de route alaa, bolle alaa, bille alaa, Bandi alaa. Ɗin baaji ɗon fof ɗi alaa toon. Yehe ko on hooliiɓe. Problème o alaa. Yehe. Ay, Allah moƴƴike e maɓɓe kadi ne. Heɗe kadi. Ko bandi. Ko ɗo wurtoɗaa mo alaa suudu o, ko yaasi accataa mo. Fagaalu ɓe inni ɓaawo ɗum kadi, "Rabbana ba'id bayna asfarina." Allah woɗɗindir hakkunde yaaduji amen ɗin. Ana men faala, kamɓe yiɗaa ko ɓutti. Ɓeeɗo no wayi Banu Israila nun. Ko Allah waɗna ɓe ko moƴƴi, ɓe na tigi o nanɗo men faala, ko ɗum ɗa men faala. Ɓe wi Allah woɗɗin hakkunde yaaduji amen ɗin. Imma ba'id bayna asfarina, no waawi wonde ko hakkunde voyage e voyage yo woɗɗondir. Ma e nder yaadu ndun, si ɓe immike ɗo, tawa ko ɓe yahu haa neeɓa kadi si ɓe fowtoyo. Allahu akbar. Wa zalamu anfusahum, ɓe tooñi hoore maɓɓe e lanndagol ɗi piiji. Fa ja'alnahum, men waɗi ɓe ahaditha, pillitti, yewtereeji, tindi e taali. Haa jooni en wara ɗo fii maɓɓe. Allah rewni e maɓɓe ko tawata ɗum ɗo lutte filleede. Ɗum woni ahadith. Fa ja'alnahum ahadith. Men waɗi ɓe ko fillee, ko tindee. Kala ka tummbondira en, hee, ɗa anndi kaari en ko waɗaa kon. Ɗa anndi ko ɓen ronndii kon. Ɗa anndi no ɓen wayi. O wi, "Wa mazzaqnahum kulla mumazzaqin." Men seekiti ɓe kala seekitande. Men tamzig wal kharq, ko seekutugol huunde, muncutugol huunde. Yani min waɗi peccoye peccoye, min seeki, ɓe yaari to, ɓe yaari to, ɓe yaari to, ɓe yaari to. Gooto anndaa ka o yaari. Holli wonde Allah no jogii doole. Allah no neemina, kono mo waawi kadi lettude goy. Inna fi dhalika, tabti wonde no e ɗum ɗo, waɗugol ɓe ɗum ɗo, la ayatin, maandeeji, li kulli sabbarin, wonande kala heewuɗo muñal, shakurin, heewuɗo yettugol jarna. Sabbar, fa'al, si ko sabir, ko muññiiɗo. Sabbar ko heewuɗo muññaade. Si tawi neɗɗo ko waɗa o, emo muññi, wala problème few. Goɗɗo ara yenna mo, yenna gasi, Allah ala. Ɓe dottori, hay yottoɗa. An, hay an kadi waɗa hunde kadi. Ndaari ɓe noon. Non, non, accen ɗon. Accen ɗon, tawi en tewto ɓe. E, ɓe waɗi hunde kadi kadi. E, immoɗe. Non, non, accen ɗon. Hasamma sabbar ma sabuur. O wiyetaake sabir. Si tawi ko nde wootere, o yottike hannde, o yottike faɗɗi janngo, o yottike, o muññoyke, hannde o muññike, wa sabir. Ko o muññiiɗo hannde. Kono wiyetaake ko sabuur ma sabbar. Shakuur kadi ko noon, fa'uul. Heewɗo yettugol, heewɗo jarnugol, heewɗo mantugol waɗanɗo ɗum moƴƴere. Ɗum ɗo, mo annditi ɗum, mo janngi ɗum ɗo, ɗum wonanay mo tasakuyee, wonanay mo waaju, woni aaya, wonanay mo maande. Tasakuyee, ko o waajitora kanko tigi, o annda jaka, kan kadi yo ndaari neemaaji ko Allah neemini mo. Yo ndaari no wonɗe yettirde. Ko ɗum woni nafoore janngugol qissaaji feƴƴunooɓe ɓen. Ko yaa compare hakkunde ma e maɓɓe. Ko Allah waɗannoo ɓe kon e ko waɗan ma kon. No ɓe waɗirnoo non ɗin neemaaji, e an kadi no wonɗaa waɗirde non. Taw si nanndaa, si tawii ɓe wanno ko boni, an kadi ɗa waɗi, ya waɗanaa ko moƴƴi, ya yoɓitirde ko boni, hara hulude. Walaqad saddaqa alayhim iblisu dhannahu fattaba'ahu illa fariqan minal mu'minin. Ɗo kadi no jogii qira'aaji nayi, ɗiɗi mutawatira e ɗiɗi gayri mutawatira. Walaqad saddaqa alayhim iblisu dhannahu. No winndori ɗo ni. No woodi qira'a sab'iyya selluɗo, walaqad sadaqa alayhim iblisu dhannahu. Walaqad sadaqa. Qira'a selluɗo ken mutawatira bi takhfifi ad-dad, bi takhfifi ad-dal, dal. No ari, walaqad saddaqa alayhim iblisa dhannuhu. No ari, walaqad sadaqa alayhim, sadaqa alayhim iblisa, aw iblisu dhannuhu. Walaqad sadaqa alayhim iblisu dhannuhu. On ɗiɗo qira'aaji ɗiɗi wona mutawatira. En haɗa tampinde hoore men e majji. Gomɗi walla qad ko googa. Pellet. Saddaqa alayhim, goongini e hoore maɓɓe, Ibuliisu, oo ɗoo taƴiiɗo. Balasa, yablisu, aw ablasa, yublisu, Iblis. Taƴiiɗo, woɗɗitiiɗo. Oo ɗoo taƴiiɗo yurmeende Allah, woɗɗito yurmeende Allah, o goongini e hoore maɓɓe, zannahu, jikke makko ɗen, tama'u makko on, o etike haa o woni goonga. Ko honɗum o sikkuno? Ko honɗum Iblisa sikkuno? Law. Honɗum o wi'uno? O wi'uno Allah, ɓaawo Allah yamirimo yo sujjan annabi Adama, o sujjaali. O wi, "Ara'aytaka hadha alladhi karramta alayya, la in akhartani ila yawmil qiyamati la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila." Ayi o mo teddinɗaa ɗo e hoore am, ɓurnuɗaa e hoore am, innuɗaa o ɗo, waɗɗaa mo supérieur e hoore am. Si a muññanii lan, hara mi yaawaali mayde, si a pooɗii balɗe an ɗen, zurriyaaji o ɗo ɗin fow mi henndoto ɓe, mi waɗa ɓe e kunfen an, mi waɗa ɓe e sasa on an mi jogoo. Si wonaa seeɗaaɓe nii, ko honɗum waɗi haa o wi'i ɗum? Ko sikke, o wi'i, "Ah, problème alaa. Anta khalaqtani min naari wa khalaqtahu min tin. Wan naaru ta'kulu kulla shay'in. Wa tinu min ash-shay'. Ana sa'akuluhu." Ah, Allah, ɓay ko taguɗaa mi ko e yiite, taguɗaa o e loope. Yiite no waawi ñaamude piiji ɗin fow. No jeyaa e piiji ɗin loope ɗen. Miɗo tanƴini. Miɗo tanƴini o. Kanko e ɓiɓɓe makko ɓen, mi waawi ɓe reglude. Ɗo ko tamaw, ko ɗum o tanƴinno. Ɗum noon o goongini ɗum e ɓee ɗo. Ɓay o sowonsini ɓe haa ɓe arti e laana makko kan. Voilà. Ko mi eɓɓunoo to kon, ko ɗum laatii ɗo. Bi maana ko seytaane eɓɓunoo kon, o laatini ɗum e hoore maɓɓe. Ɓay ɓe etike haa ɓe jokki mo. Fattaba'uhu, ɓe jokki mo, illa fariqan, so wonaa fedde, minal mu'minina, jeyaaɓe e gomɗinɓe ɓen. Ɓee ɗoo ko defi ɓe ɗum ɗoo kon fow, ko tawde ɓe tewtike Iblis, ko noddi ɓe mum kon, ɓe nootike. O huɓindike ɓe, o jogike ɓe, o waɗi ɓe aalahun, o gollitiri ɓe ko o faalaa kon, tawi naa ko nafata. Haa ko tanƴinino law kon ɗum wonti goonga jooni. Ɓay Iblisa ɗo e o majjinde goɗɗo ko himo tanƴini, o majjinay mo, himo etaade, rewaɗa, rewaɗa. Summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Mi ardana ɓe cende ɗen fof. Ko arda ɗon, o yaara ɗo, o yaara ɗo, o yaara ɗon. Ko tama'u wonde o majjinay on tigi ka. Si yahi haa o majjinii mo, on tigi ɗoftike Iblisa, o majjinii mo few, haray tama'u makko on woni goonga ka. Ko ɗum woni Iblisa goongini e maɓɓe tama'u ko o tanƴinno kon, sikke ko sikkuno kon, e law ɓay ɓe jokkii mo. Si wonaa ɓee ɗoo seeɗaaɓe e gomɗinɓe ɓen. Ɓee ɗoo, wa ma kana lahu alayhim min sultani. O maranaa ɓee ɗoo doole. To Allah wi, si wonaa jiyaaɓe an laɓɓinɓe ɓen, ɓen ɗon a maranaa ɓe doole few, a waawataa ɓe bewnude. Allah waɗu en e ɓen. O wi tun, illa li na'lama man yu'minu bil akhirati mimman huwa minha fi shakkin. Oɗo illa, bi maana lakin, kono ɗum ɗo ko men waɗiri, li na'lama, ko fii yo men anndu, man yu'minu bil akhirati, ko hombo e ɓee ɗoo gomɗini laakhara, mimman huwa minha fi shakkin, e on mo tawata no woni e fii e darngal ngal ma ñalawma sakkitiiɗo on, sikkitaare no e muɗum. Oɗo illa ko bi maana lakin. Bi maana ko honɗum Allah tagiri Iblis. Woɓɓe goo no wi'i moodi Allah fotaano taggol Iblis. O tagi Iblisa o ko fii sonjugol en. Ɓay si na o non arno, harano en fof ko en julɓe, en fof arano problème. Ɓay non Allah no annduno o ko ni o wayi. Ko fii honɗum o tagi o? Ngal lanndal ko sayno ko hakkunde meɗen. Innen ko fii honno nomanɗaa o ɗo? A anndi o no wayi, nomaama ɗo ministre de l'intérieur, ma nomaama ɗo huunde kaari, huunde kaari. Kono Allah kanko, ko o watta ko o lanndataake. E kadi kala ko o waɗi, hara hikma no woodi. E o tagi yiite. O wi'i, o fodii nge, o taganay nge ko naata e magge haa nge heewa. Fii on so tagi kadi ko bewna yimɓe ɓe. Haray ko o hikma to, ko ɗum ɗo waɗi golli ɗo. Naam. E kadi si Iblis taganooka, haray no tigi tigi on yimɓe ɓe senndondirta. Anndi si examen alaa, no janngeede tun. Si tawi ko jannge tun, o ɓe jonne diplôme. E kadi e grade gooto, anndataa ko wakkil e mo wakkilaaki. He? Ko si examen no woodi, ko ɗum anndete, ko ɗon senndinita yimɓe ɓe. Idan si ko Iblisa ka woni ɗo, ko ɗo anndoto ko hombo wakkili etagol wawta hoore mum, darano ko Allah yamiri ɗum kon, woɗɗito o gaño, ɓay Allah o yeetiken kadi, "Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa." Idan, hikma on no woodi. O wi ko men waɗi ɗum ɗo, men waɗira ɗum ɗo si wona illa li na'lama, si wona tun yo men anndu. Bi maana, est-ce que haray Allah annda? Himo anndi. Allah no anndi piiji ɗin aruɗi waɗde. Himo anndi kadi si ɗi waɗi ko honno ɗi waɗirta. Ma'ana mum ɗo, yo Allah anndu ko ma'ana yo anndin. Yo anndin yimɓe ɓen tigi mo ɓe seedo annda, e jaka aade no wondi e oɗo, kono jaka o ko ni wayi, jaka o ko ɗoftiɗo Iblis, ja o ko yedduɗo, kono Allah kan hino anndi. Kono o waɗira piiji ɗin haa laaɓana yimɓe fof annde, he jaka na, jaka kaari en ko ni, ko kaari en, ja ko kamɓe on ni. Haa anndo ko hombo gomɗini laakhara on tigi, e ko hombo sikkiti laakhara. No woodi buy wi'ooɓe no gomɗini laakhara, kono so a ndaari golle maɓɓe ɗen, a tawi ko golle mo gomɗina laakhara. Wa rabbuka, jeyɗo ma on, ala kulli shay'in, kala huunde, hafidun, ko o reeruɗo de, kala huunde mo mari, mo maanditi, kanko yejjitata. Wala yadillu rabbi wala yansa. Allah o majjata, o yejjitata, o faytindirta, o faayata. Qul ud'u alladhina za'amtum min dunillahi, wi'uɓe, Nelaaɗo woni ko yamiraaɗo. E kala lontoyiiɗo Nelaaɗo ka yottingol nelal makko ngal. Wi'uɓe, ud'u alladhina, noddee ɓe, za'amtum, ɓe aaƴiɗon, za'mu wal iddi'a, o noddita go innugol, awa ɗo menen kadi ɓee ɗo. Ha, meɗen yaakitori ɓe dey. Wi'u ɓe, ɓe noddu aaƴiɗon, min dunillahi, ko wona Allah, la yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wala fil ardi. Ɓe jeya embere gabbel zarra. Wonaa ka asama'uji ɓe jeyi ɗum, wonaa ka leyɗe ɓe jeyi ɗum. Wa ma lahum, alanaa ɓe kadi, fihima, e ɗii ɗoo ɗiɗi, asama'uji ɗin e leyɗeele ɗen, min shirkin, kafdugol e Allah e huunde. Wa ma lahu, laatanaaki Allah kadi, minhum, immorde e maɓɓe, min zahirin, walloowo. Wi'u ɓe, ɓe noddi ɗon, wi'u ɗon, ko ɓee ɗoo kañum kadi woni Allah, ɓe harana Allah gooto on. Yeeto ɓe jokkuɓe ɓen, ɓe ɓe jokki ɓen, ɓe mara hay huunde ka asama'uji, ka leydi, hay fus. Beru embere gabbe zarra, wonaa kamɓe tagi ɗum, itti ɗum ka ɗum alaa, waɗi ɗum tawi no woodi. Kala ko yiɗe neɗɗo moƴƴini, matière première on, ko e juuɗe Allah o ƴetti. Ko huunde ittetaake ka alaano hay few. Ni tun yaltina ɗo goɗɗum, hara nano ko go itti. Ɓee ɗo ɓe woni e rewde, ɓe barkinora, ɓe mawnina, ɓe teddina, ɓe toro, ɓe waɗi hakkunde maɓɓe Allah wasa'it, ɓee ɗo jeya hay embere misqala dharratin, wona ka asama, wona ka leydi. Si tawi neɗɗo mara hay huunde, o okkay, o okkata. Taban no woodi nodditiiɓe, no woodi wiiɓe kamɓe aljanna on ko kamɓe, saabiji aljanna on ko kamɓe jogii. No woodi ka ala, no woodi. Ɓe wiiɓe ko julɓe. Ɓe wi kamɓe saabi aljanna on kamɓe jogii, ko ɓe faala o naata toon. Neɗɗo no welɗi aynude wonde koy. Yimɓe jaɓana ɓe ɗum. Ɓe na menen ceerno amen ko kamɓe jogii saabiji aljanna ɗen dey. Ari pooɗondiral hakkunde feddeji. Mo ɓeyni ko karama ko mo jogii saabiji aljanna. Ko mo ɓe faala o naata toon. Piiro waɗi. Wonkiiji saami e muɗum. Ɓurɓe faamu jogaade haqqille ɓen seeɗa, ɓe inni gasi menen min jaɓani on ko karama ko moɗon jogii saabiji aljanna ɗen. Kono si karama ko mon sottoyi, ɓe tawa e menen e karama ko amen meɗen nder ton. Menen men naata hay say sottaaka. Ko Samba Kala wonno onon. Onon karama ko mon foora. Ɓay kanko ko yo sottu so naata. Menen karama ko amen men naata hara sottaaka. Goɗɗo. Yani neɗɗo, aljanna Allah on ko biriki jelu, ko toon jelu naɓuɗa toon fii yo an kadi participation maɗa fii yo aljanna on yo mahe. Ana mono toon jelu janɗe, toon jelu ciment. Granit ko honɗum naɓuɗa toon? Mba e hunde. Ko no wiyata noon ko an jeeyi? Amaha. Allahul musta'an. Neɗɗo no wawi yawaade Allah koy. Ɓay hay so ko patron jo darde ɗo suudu. A suusa wiide ko min jeeyi ndu. A wallitaaki mo. Ɓe mara toon kafidugol e Allah hay huunde. Allah jogaaki haaje kadi wallitooɗo e maɓɓe. Ɓen ɗon Allah ɗaɓɓirtaa ɓe ballal few. "Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adhina lah." Tefoore nafataa ka Allah, sinaa mo o duŋinani. Ko goonga, tefoore no nafa yawmal qiyama. Tefoore no waɗi nooneeji, qualitéji, qualitéji yawmal qiyama. Nelaaɗo o tefay, sallallahu alayhi wa sallam, tefoore mawnde nden. O toroto Allah fii yo Allah ñaaw hakkunde jiyaaɓe ɓen. Ɓaawo yimɓe ɓen yahi ka annabi Adama, ɓe wullitike, annabi Adama addi nganto, ɓe yahi ka Nuh, Nuh addi nganto, ɓe yahi ka Ibrahim, Ibrahima addi nganto, ɓe yahi ka Musa, Musa addi nganto, ɓe yahi ka Isa, Isa addi nganto, ɓe ara ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad suuya sujja, dumunde juutuɗo. Allah ina ɓantu hoore ma nden, toroɗa, okkeɗa, tefinoɗa, tefineɗa. Hande na ñalaande sujjugol, ruku e sujudu lannino. Inna Allah ñaawo hakkunde jiyaaɓe ma ɓen, on tumaati baskil on adde, e malaikaaɓe peesooɓe ɓen adde. Allah subhanahu wa ta'ala kanko tigi o ara o tawe e nde hasboore nden hasbe. Ɗum ɗon ko tefoore goo. Tefooreeji goo, woɓɓe goo fokkintinte ka yiite. Nelaaɗo tefana ɓe. Allah yaafo ɓe ɗo. Ɓen ɗon ɓe yaafe. Alqur'aana tefay. Korka kan tefay. Yimɓe moƴƴuɓe ɓen tefay. Annabaaɓe e nulaaɓe tefay. Nelaaɗo no tefana woɓɓe goo naatoyɓe ka yiite. Ɓe naati, ɓe suɓi to ŋaa, ɓe woni kembuuje, kembuuje. Nelaaɗo toro Allah yo ɓen ɗon, yo ɓe yaltu, ɓen ɗon kadi yaltine, ɓe naɓe e maayo no wi'e maayo ngurdam, bahrul hayawan, ɓe unte ton, ɓe moƴƴita, ɓe wonta non no yimɓe haani wontirde non, ɓe naɓe ka aljanna. Nelaaɗo tefa kadi fii townugol darja neɗɗo, neɗɗo naata ka aljanna, o wona premier dal. Nelaaɗo ina, "Oɗo miɗo faala wono e septième VIP on dow." Ɓe naɓe, o naɓe ka VIP. Ɗum noon no woodi. Kono ko Allah weltanto tefoowo on, o duŋinanoo mo yo tefan mo o tefanta on kadi. Naawigol tun, "A menen ɗo, kala jokkuɗo e amen ɗo, kala humiiɗo e amen ɗo, kala yanganɗiiɗo men, kala ɓiranɗo men lakkere, alhamdulillahi, menen ko men ɓe telimile, ko men ɓe boowe to. Awa menen o sallahu lan no jaɓi, hara en hersindiroyta yawmal qiyama." Hersindiroyta ɓay ko se, no gasa ko se yiidi. O wi, so wonaa mo Allah duŋini, tefoore nafataa ton. "Hatta idha fuzzi'a an qulubihim." Haa si tawi ɓerɗe maɓɓe ɗen, kamɓe malaika, ɓe ɗenƴinaama. Qaalu, ɓe inna, "Maada qaala rabbukum?" Ko honɗum jeyɗo on on wi'i? Qaalu, malaika ɓe humpiti ɓe inna, "Al haqqa." Ko goonga o wi'i, "Wa huwa al aliyyul kabir." Ko kanko woni towɗo, kanko woni mawɗo on. Si Allah muuyi, o yamiri yamiroore. E malaika, wano Jibril, si o ari, malaika ɓe fof taw ɓe ɗenƴoto taw. Ɓe hula. E, ko honɗum Allah wi? Ko honɗum yani? Ko honɗum waɗi? Ɓe inna, ko goonga. Allah ko goonga yamiri, ko moƴƴi, ko huunde kaari. Ɓe mawnina Allah, ɓe dina. Ma, no wayi, misal, e ɓe nditaake kono, no wayi, tun ka ɓattagol. Kono, haray ɓe sooɗoto, hay ɓe maapi. Est-ce que haray taw décret yaltinaaka toon? Ah, non, non, pas de problème. Non, tout est réglé. Ani piiji ɗin ga ko to eɓɓa. Malaika ɓen ɓe jogii, ɓe ɓurdi darajaaji. Ɓattiiɓe ɓen, ko ɓen attota anndude ko hoddiro ko Allah hoddiri kon yo waɗe fewndo ɗon. Kamɓe kadi ɓe humpita ɓeya. Kono ɗo ɓe humpito haray ɓe huli. Ko banu Adama anndi ko mo annda tana huunde wo ko on yawitoto nde. Kamɓe malaika ɓen kamɓe ɓe anndi. Hiɓe anndi no ko neɗɗo no anndiri Allah wo ko non holiri Allah. Ko no anndirɗa doole huunde wo. No huunde no nde doole mayre o waawi tawata a waawata muññaade few, no waawi waɗde ma ko faalɗa o, ko non hulirɗa. Hay si ko ɓurɗo ma doole, wawɗo ma waɗde piiji ɗin fof, si a annda ɗum, a o mboɓɓondira ɗum, a moodi ndaari ko gerata. Chef de l'État son fotti jooni tawi a anndaama, o cippi e ma ina, he, gore, a reenalan. Ka, si tawi anndi ko chef de l'État on, so tippi e ma, ina on accanala hakke. Accanala hakke ko tippuɗon e an kon. Ka, idan ko ɗum wasi Allah subhanahu wa ta'ala ko o wi, "Innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama." Anndu ko hulata Allah o e jeya makko ɓen, ko annduɓe ɓen. Iɗo anndi misal no ɓe wirta noon ko payku yahi tawi ngayowi ma piyowi. Omo jogii ɓoggol. Ko payku ngu annda, na waɗaali goy, kono ko e misal tun no ɓattora. O ari o wi ko, "E, hino ngaari baali amen ndin, oya o humini." Gi anndi gi, oɗo anndaala. Paykun ni, accu ɗon. O mi oɗo wi ngi jokki. Ɓe ari haa. Ɓe waɗi yalta ko ni, "Baaba mi addani en." O, baaba makko yii tun, henndu fuuti ɗum, wala wi boy. Gi wi wala, ko o anndimmi. Ko oɗo anndimmi. Idan, ɓay kamɓe malaika ɓe hiɓe anndi, ɓe anndi Allah. Ɓe yii tagu piiji goɗɗi goɗɗi enen en annda. En waawaali yiide ɗi. Ko ɗum si tawi kala huunde ko iwri ka Allah toon e yamiroore, haray ɓerɗe maɓɓe ɗen fof taw no una. Tin, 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 tin. Ɓe lanndo, "Hii, ko honɗum? Ko honɗum Allah wi?" Ɓe na ko goonga, Allah ko goonga tun wowlata. On tumaati, ɓerɗe maɓɓe ɗen walto. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okkor en kulol makko ngol ka ɓerɗe meɗen. Haa ɗum waɗa haa wa ɗoftoɗen mo. E annditen mo, annditanen mo neemaaji makko ɗin, jarnen mo e majji. En torike Allah yo Allah faami en diina kan faamu selluɗo, o arsi kan kadi gollitirgol, jaɓanen golluɗen kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. E, ɓe gaɗa toon, on jaaraama, on weltanaama. Torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faami en fof. Meɗen weltani on, jarni on, o wongol ka wonɗon toon tawa hiɗon jokkutude e darsuuji karamokooɓe ɓen ga. Yo Allah yoɓ en ko ɓuri moƴƴude en fof. Shukran. Awa, yo Allah weltani. Awa, ɗum jooni hay so tawi waɗa ɗum ka, waɗa ɗum. Awa, eɗen geli, eɗen saatondirno, en waɗi saatina, tultina, saatina, tultina, ha. Fi ɓe musidɓe meɗen sumiranaaɓe jawle muɗum Madina ɗo, en wowlino ɗo, wonde enen kadi en foti wallitaade ko fanɗi o ko fanɗi. Ɗum ɗo wallitoɗen ko nawnde ma, e ittay annde buy, kono hollay wonde haray enen kadi en e maɓɓe eɗen wondi. To anndi noon hara ɗo buy waɗiri cenɗe goo. Inna ka musidal, ma ka association ji, ma ka juulirɗe maɓɓe, ma e nokkeeli goo. Kono yo on tigi waɗi tun nokkeeli buy, si tawi njoddi ardani on tigi ɗo wo, to wo, to wo, o weltoto ko e yawmal qiyama. Hara e innde enen kadi duɗal men ngal ɗo, ndaaren ko jonde juuɗe ko heɓuɗen ko fanɗi wo, ndaaren ko hewtinano en ɓe yandi. Barakallahu fikum. Haray yette so ɓen yo yollu juuɗɗen, ndaara ɗiya mbuleeji. Awa woɓɓe goo hara na waytayɓe wa ɓeya ɓe imo hakkon ton kañum kadi ndaarana en. Woɓɓe lanndi ɗo, wo si tawi jooni chauffeur waɗi accident, goɗɗo e ɓe wonnooɓe ka oto makko ɓen maayi, yimɓe on ɗon mayɗo, ɓe inni ɓe yaafike chauffeur on, telen haqqe maɓɓe on. Haray ko honno fawi chauffeur on? Haray ko fawi chauffeur on ko jonnutugol Allah haqqe makko on. Haqqe musiɓɓe waraaɗo on ko diya. Wiɗen diya no ɗuuɗi. Si ko gorko julɗo, diya makko timmuɗo no yona 1 milliard telen 260 millions. Si ko suddiɗo ko feccere ɗum ɗon julɗo. Si ɓe muññike, ko haqqe maɓɓe. Lutti jooni haqqe Allah on. Haqqe Allah on ko ittirte ko waɗugol kaffara. Kaffara on ko gootel e piiji ɗiɗi on tino suɓina ɗon ko heɓi feere mum won. Ko rinɗingol daande. Si on tino mari yette sojo rinɗinteeɗo, o rinɗina ɗum, ɗum haray gasi. Ma o soodoya, o adda men yeeya mo yette sojo gooto. Si men yeeyi mo, o inna, "Awa, mi soodiima, ko min jeeyma jooni. Awa, kono mi rinɗiniima fii Allah, sabu ko mi itti wonki kin kon." Kono ɓay ɗum jooni alaa, o waawi wireede noon alaa. Ɓay yette so ɓe inni jooni men fof, men foti, laa ko men waawi. Jooni ko on tigi hooru lebbi ɗiɗi jokkondirɗi. Lebbi ɗiɗi jokkondirɗi, kanko on chauffeur ɗon ko ɗum waɗɗi mo hoorugol lebbi ɗiɗi jokkondirɗi fii ki wonki ɗon ki o itti. Torki Allah dandu en ittugol wonki. O goɗɗo wo ko gollo e restaurant e leyɗe janana ɗen. Ko kanko woni servoowo on ka restaurant to, himo jeyaa e servooɓe ɓen. Ko servetee kon, goɗɗum no ton ko dagi, ko laaɓi, goɗɗum no ton ko harmi, ko luuɓi. Teew kose no nder ton, ko servetee kon, hay beere kadi no nder ton. Aray wonde o serva ɗum ɗa, aray wonde ɗum ɗa so wiyaama jonnaama naɓu jonnoyaa ɓoɗa, alaa ko waawi. Honno wiide nge ɗum, ɗum dagaaki gollugol ɗum few, dagaaki servugol beere. Nelaaɗo no maaki Allah huɗi ka beere yimɓe 10. No jeyaa e ɓen moƴƴinɗo on, moƴƴinanaaɗo on, e sooduɗo on, yeeyuɗo on, rondiiɗo on, naɓi rondanaaɗo on, rondanaaɗo on, e servuɗo on. Hay servuɗo on kadi no tawaa ka kuddi ton. Ɗon noon, yo neɗɗo eto hara o tuɗaaki kuddi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum moƴƴaa few. Yo Allah okkoro ɗo ka o golla hara naa ɗon. Toriki Allah subhanahu wa taala, kanko woni uditoowo arsikaaji, kanko woni yanñoowo. Yo yanñan mo arsike, o yanñana en arsike, o yanñana mo arsike, o okkora en, en fof enen e makko ko gollen hara ka laaɓi, ka dagi. Hara ko on tigi heɓi kon ko ne'ira hoore makko, kanko e ɓeynguure makko nden, hara ko ka laaɓi, wonaa ka luuɓi. Allahumma amin. Woɓɓe lanndi si tawi goɗɗo feeti jooni, haqqille makko ɗen boni, o wondi e ɗum feetere nden duuɓi heewɗi. Taban, ka o feeti ɗon, o juulata, o hoorata. O ndikkoyi noon, haqqille ɗen arti few. Kono fawi mo ɗe dewe feƴƴinooɗe, hay huunde fawaaki mo. Laana maaki, "Rufi al qalam an thalathatin, anil majnuni hatta yafiqa." Laana maaki, karambol winndowol bakkaatu ngol no townitana yimɓe tato. No e ɓen ɗon yimɓe tato, laana maaki, feetuɗo haa tuma o ndikki o. On tigi no feeti, tanki o ndikkaali, korka waɗɗaaki mo, julde waɗɗaaki mo, fuy waɗɗaaki mo. At-takalif kulluha manuta ala al aqli. Ko Allah fawi yimɓe ɓen kon fof ko yowiti ko ka haqqille. Si haqqille ɗen alaa ɗon, hay huunde alaa, haray alaa ka fawe. Miran alaa. Fawaaki ma huunde ko ɓurde ka o ndikki ɗon o fuɗɗito e waggol dewe ɗen. Cirani ka niɓɓi ɗum. Si ko faɗɗaaɗo ñallal, si tawi woni o faɗɗaama ɓorde ka waktu on fuɗɗi ɗon, ado na, waktu naata. Masalan, wiyen on tigi faɗɗaama 12 heures, faɗɗen nen ƴetti mo ɗon. Haa naange muti, so o ɗiwtoyi, fanaaran sara fawaaki mo. So o ɗiwtoyi e 18 heures, ɗon no waɗɗi mo yoɓugol fanaa o alansara o. Si o ɗiwtoygol ko ka takko subaka, o faɗɗaama e 12 heures ɗo, o ɗiwtoygol e 5 heures, ado fajiri ma 5 heures 30, haray ko waɗɗi mo ko yoɓugol futuro e geeƴe, ma fanaa alansara ɗum ɗon laawike. Kala wagutu mo tawata wagutu on fuɗɗi haa lanni e nder faɗɗere makko nden, ma e nder feetere makko nden, fuy fawaaki mo. Amma si ko ɗaaniiɗo, si on tigi ƴetti jooni 12 heures, o ɗaanike o finoygol e 20 heures, no waɗɗii mo yoɓugol fanaa, alansara e futuro. Yani ɗaaniiɗo, o alaa bakkaatu ko wagutu on feƴƴiri mo ko ɗon kon himo ɗaani. Kono no waɗɗii mo yoɓoygol. Aɗa maaki, "Man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha." Mo ɗaanike haa waktu feƴƴi, ma yeggiti, haqqille mum oori, haa waktu on feƴƴi, so annditoyi, yo yoɓu ɗon e ɗon. Huunde fawaaki mo so wonaa ɗum. O mo nawni haa maayi, tawi mo ñawli lebbi ɗiɗi suumayee. O maydi e majji. Ko honɗum fawi yimɓe makko ɓen ɓaawo ɗum? Si tawi nawnaare nangi neɗɗo, tawi o waawataa hoordugol e mayre, himo newnanaa yo taƴu. So o taƴiri sabu nden nawnaare, nde duumodi e makko, nde accitaali mo few, ndun suumayre ɗum maayi, nde jokkii mo ɗon, nde wondi e makko ɗon, o waawaali hoorude, yoɓude few sabu nawnaare nden, haa suumayee kadi artoyi, tawtii mo ɗon. O taƴiri suumayee sabu nawnaare. Nawnaare nden o ndikkoyi. O wersindike, o yoɓaali, o inna haami, haami. O haami ɗon haa mayde kadi arani mo ɗon. Ɗo hara yimɓe makko ɓen no haani mo yoɓande. Laana maaki, "Man maata wa alayhi sawmun saama anhu waliyuhu." Mo maayi tawi korka no fawi mo, ko musiɓɓe makko ɓen hooranta mo. Ɗo haray ko ɓe hooran mo. Taban si woni haa tawi suumay kadi tawtoyi mo, jooni o ndikki fes, o jaɓaali hoorude. Suumayee arti, tawti mo ɗon kadi. Ndun non kadi o jaɓaali ndu hoorude. Ma o hoori ndu non, kono o hooraano ɗum, o yoɓaani ɗeya. O maayoyi non tawi, ado yoɓude ɗe, yarli haray ko ɓe yoɓan mo kadi ɓe ñammina. Ɓay si ko kanko yoɓayno, o yoɓay o ñammina. Kaa ko ɓe yoɓu tun hara ɓe ñamminta. Konnguɗi karamokooɓe ɓen no luutondiri ɗon, kono ko ɓuri sellude kon, ɓay si ko kanko nun ko yo yoɓu o ñammina, kamɓe kadi ɓe yoɓu ɓe ñammina, si ɓe mari feere. Sonnaajo lanndiiɗo lanndal ngal, ingal taƴi e hakkunde fayda, timmoyaali ko ɗaɓɓaa kon. Ko wonde wo sonnaajo on o jommbaama ka gorko, ɓe wondi duuɓi heewuɗi, kono ɓe jiidodaali. Jooni non mawɓe makko ɓen e makko fof jooni ɓe faalaama yo iwu ka on gorko ɗon, ɓay ɓe jiidodaali. Tortike hoore makko. Wo yalli hino sella ka o yaha ɗo hajju. O wowlaali non si o hetti hoore makko, ka o hettaali hoore makko. Si tawi o hetti hoore makko, mo waawi yaade hajju, si tawi o heɓi yaadeteeɓe holniiɓe. Ɗo nganndi Annabi sallallahu alaihi wasallam no maaki, "La yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira masirata yawmin wa layla illa wa ma'aha dhu mahramiha." Daganaaki sonnaajo gomɗinɗo Allah, gomɗinɗo ñalorma sakkitiiɗo, nde o yaata ka yaarete, seppirte e jemma e ñalorma, sinaa mo wonde dhu mahram. Ko ɗum waɗi e oɗo Imam Ahmad kañum no ƴetti oɗo, e oɗo hadis, o dallinori wonde sonnaajo, si tawi o aldaa e moodi makko, o heɓaali dhu mahram makko ko o yaata hajju, hajju fawaaki mo. Kono jumhur en ƴetti kañum Imam Malik e karamokooɓe luttuɓe ɓen, hay hambaliyankooɓe ɓen fewndo ɗo ɓe arti e on fatwa ɗon, wonde si tawi yaadeteeɓe hoolaaɓe heɓike, haray no waɗɗike mo yo yahugol hajja, hajjul Islaam on. Yaadeteeɓe hoolaaɓe nde wonno, si ndaaraama ma'ana on, ko fii honɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam haɗiri sonnaajo kanko tun o yahugol? Ko tawde koko bonnete. Taw ko hulgol taw o violé. Hulgol taw goɗɗo yanu e makko. Hulgol taw waɗu ta piiji yanu ton. Si tawi yaadeteeɓe hoolaaɓe, nunɗuɓe, feewuɓe, moƴƴuɓe heɓike, haray ɗum ɗon ko hulanoo kon ɗon iwi, ella on iwi. Al hukmu yaduru ma'a illati wujudan wa adama. Si tawi non o sertaali e moodi makko, ɗum ko si moodi makko newni koy, si moodi makko newnaali haray o haana yahude. Won non moodi makko kadi haana mo haɗugol hajjugol hajjul Islaam on. Maadaama haray lorra iwtirantaa mo e ngon senngo ɗon. Kono bee moodi makko newna, si tawi ɓe seedaali. Docteur, hari. Machallah. Ko hari réseau on coupé nanen ko maaka ɗon fii o nawnuɗo ɗa, tawi ɗiɗo mo yoɓat on kanko o yoɓata, o yoɓantaake, on tuma coupé tokkitoyi ɗon ɗa, faala en ɓeydan men nde yolnde ɗon seeɗa ni. Jooni si tawi neɗɗo on o ñawlori suumay sabu nawnaare, woni haa suumay kadi tawtoyi mo ɗon, kono mo wondi nawnaare nden, o ndikkaali. Haa o luttoyi e nawnaare nden ɗon, fawaaki mo yoɓugol, ɓay o ndikkaali. Fawaaki siɓɓe makko ɓen kadi yoɓugol. Amma non so o yahi haa o ndikkii, o wersindike yoɓugol, o jaɓaali yoɓugol, haa mayre ƴettoyi mo e ɗum, haray siɓɓe makko ɓen ko ɓe yoɓan mo. Ɗan sara sanno maaki, mo maayi, tawi